musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam bandiraɓe wowɓe darde en e Titonde TV caggal nde jettuɗen majjiri jiɗo waɗa ɓaɗa o laato Rokka Diaré haɗa Diaré kanko woni waramane julene bajjo Ouraji Siyankoɓe timmoɗano baɓe jol makka mo yimɓe jinneji tagra sababune mum noon pagortoɗen manoje jettoɗe fewde enene baba juuroɗen halifaɓe diini halifaɓe banggue dawrugol ne tawno kala ne jiiɗa hoore no ɓuɓri on hoore wono ɗumenaki seyi bandiraɓe en garti wadde nde mbaɗanoɗen kala e saaha kono kadi hande koye nder fannu goɗɗo jiɗɗen artude nde tawno oɗo hande mo jiɗɗen bismade émission o hay goto wattama présenté rendo fulɓe nde tawno o heɗama e radio ji kongi makko o piltodiri ha joni kala ɗo rendo fulɓe wawi wonde kono kadi e nder ɗum ɗon ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema dillo e nder réseaux sociaux he kono kadi ko neɗɗo jiɗɗo pulago batorɗo pulago ne hannirta ni henna ɗum noon sen belama nawten mo toon to Mauritanie sen belama nawten mo gayna e Sénégal sen belama nawten mo e nder fulfulde nde fof ne fotiri ɗum noon ko gorko mo ɗal haya jooɗiɗo hannde tigui rigui toon to Nouadhibou kadi ko directeur fa tabarakallah machallah ko guiɗo kadi ko sehil kadi ko bandiraɗo deddoro min calminima mi salmitima Amadou Mignam Seydou Koumi walla DJ Dow no yontande nde ɓuuri andirde mi salmini dendagal bandiraɓe wiyoɓe mbimi yiɗɓe mbimi e nanoɓe mbimi kala musidɓe e yiɗɓe yeɓoɓe Titonde TV mi salmini dendagal téléspectateur uji maɗa ka neɗɗo gurdaɗo kadi ka neɗɗo jokkodiraɗo fa tabarakallah machallah kadi ka ceerno ne tawno ko heewi emin ƴooga e ma so tawi min jiima hakkillaji amen foof ene gara tigui rigui ha joni tisani an so tawi min jiima hakkillaji amen ene dutto e Mamma Samba Diop loriɗo murtuɗo ha joni e waɓe noon ne tawno ɓeɗo ko duttorde kadi an hande ko an min ji fa tabarakallah machallah hande so tawi min mbima holi gonɗo Mamoudou Guissé holko Mamoudou Guissé jawto a jarama Amadou Mignam aɗa andi haala pulare ne mbiya haalde hoore muɗum weeɓani fulɓe kadi dutti mbi kala ko yimɓe gande neɗɗo ko neɗɗo ande hoore mum ko daɗi tigui wadde so tawi en mbiyama hol enen hay so tawi en jaññaki ma en mbat meftande nde moni kala walla jeeɓo kala wawata andirde no foti foof e meɗen ko Guissé Mamoudou Mamadou moɗal hay e jeejegol jeejele takko palli takko calli e kaƴorɗi jimde berguel Bourkawol mo yontande wiyata Doro Guissé tawi kadi noɓe mbiyata ni ko séri ɗiɗo mi salmini au passage suddiɓeɓe Hawa Guissé e Kaldiatou Diong jibinaɗo to ɗalaya waɗi ɗon cukaku muɗum naati jangde muɗum lesre to Nouakchott woni ko mbiyata fondamental waɗi ɗon collége waɗi ɗon lycée ha waɗi terminal lycée mo Ɓogué heeɓi baccalauréat naati université ko adinde ene natoya duɗal keblorgal jangguinoɓe wonti jangguinowo tawi koye ɗemgal Faraysi jangguinowo école tuggi hitande ujunnaje ɗiɗi ha e gueɗo ñallugui e nder hen noon ko heewi jooli hen en goni disno woni conseiller pédagogique e hande oɗo ñalawma ko gardiɗen ko duɗal komi directeur école fondamentale toon to Nouadhibou to jooɗimi to ko kalmi ɗo ko foof noon ko fannu professionnel mbeɗa sikki wona ɗum joƴƴinimi ɗo walla wona ɗum wonata sababu yewtere meɗen wadde duttoɗen mbiyan ha hande holmin mi wino e fuɗɗode haalde hoore mum weeɓani ko ɗum addanimi yidde iwrude to caggal ɗum mi artama taw gayi mino o ko no mbirumi ni so wiyama Guissé tan kam ko Guissé Mabo no kumi Mabo ko heddi ko ni jibinaɗo e hinde Maboɓe janggi ko ne walla woni ko foof tawi kadi ene sawdini ɗon ɗemgal muɗum neniwal janggi pular o ha heeɓi seedantagal karallagal jangguin ɗemgal e hiiso e ɗemgal pular caggal ɗum ene winda jimi ene reftanno e jimi yimiyankoɓe watti windude jimi ene winda jewte ene yuɓɓina jewte tumaji pofte woni conférence uji e ko nandi hen ene jerwina diŋiri woni animateur de scène e kirɗeli fulɓe ene dilla walla ene witta e gueɗe kewɗe ganni fuutankoɓe woni ko kewɗen hollirde e hen sahaji won Allah waɗi en noon mi welliriɓe to banggue taro ko ɗum addani en hen sahaji ni kadi won sifortoɓe en to banggue tarde defte
yeru deftere Ibrahima Oumar Kane karante leñol ɓiɗgol gonga ha e deftere Baba Dem Sare gonga ko nandi hen ɗum ɗon foof ko gueɗe ɗe ganduɗa wonko sonno walla wonko ɗum yahata ne wawi aroya e nder yewtere nde e meftande tan guise Mamoudou ko suuka gonɗinɗo wonde ko yetti goɗɗo koko ɗum wayata maayi ɗum woni nafoore nde jiɗɗo nafde e naftude rendo muɗum e leñol mum tuma nde ɓuuri nde wawi de fa tabarakallah machallah kono noon ene haawi yimɓe hewɓe nde tawno wonɗo neɗɗo janggata tubakiri yejjita wonde ko wonno ko kono so tawi deddoro ene haala ɗemgal niniwal ngal cikra wonde ko janggani ɗemgal gongal ɗum ne kadi holle ɗum ari ɗum siftintami ni ko tumaji pofte nden wuura men to dal hayro ne hewno somi ari pofte mi wonay tarande yimɓeɓe defte pulare ko nandi hen arande so neɗɗo heeɓi bac guure Fouta nden galleji mumen kippa boluji ne konga ne jima nde kemmi bac ɓe peŋi fijirde galle amen woodi wonɓe wiide mbiyata mo jangganno farese ko nandi hen wadde ko yidde wiide tan ko neɗɗo tan welete yaaha woɗɗoya ko neɗɗo welte yaaha woɗɗoya kadi so tawi neɗɗo ronkani woto won dañani tabbe dañi yolayru donc ko janggate e ɗemɗe goɗɗe walla ko janggate ko ɗannate faggite walla ko dañete ko foof sa ronkani poɗɗa ko artirde ɗum e ngal maɗa neniwal ko ɗum waɗi hen sahaji won so tawi en goni e jewte hono ni ciftaranmi ni mataw mbeɗa janggi tan ko tumaji nde école udditi walla nde paami e jangguinirde walla nde paami e école e ko nandi hen kono so yalti ɗum mi natti rendo fulɓe eɗen mbawi joɗade balliɗi ɗen kaala tawa mi sewtorani konngol ngol ganduɗa ene hollira ni wonko compitimi e ɗemgal gongal walla goɗɗum ko tiiɗede ko woni ko tan fofoof kadi ko e needi so tawi a andi ko leggal ɓooye ndiyam ko wattata ɗum nooro kadi a andi yidde wontude walla waylare nde so wona ko telbini ma ko leltini e gueɗe ma ala ko jogori naftude ma ɓeydude e gonka maɗa wadde ɓeydo tiiɗede ko gonnoɗa ko kadi ko heewi e yontande walla e rendo sa yi neɗɗo ne yewa ko mum tan tawata ko anda ko muɗum ko so tawi a humpitima ko maɗa ko tigui rigui hay hunde ɓurantama ɗum noon tigui rigui fulɓe ne kewi wiide andude beyi andude baali andude pucci andude bamɗe e gueɗoɗe foof ko andude hoore mum ɓuuri ɗum ne hannirta ni henna ɗum noon sikki ala holko saabi adan yimɓe kewani yiide deddoro eɗo banggue laylay rendo ngo kono noon e wattan ɗo yimɓe batti yiide mo eɗo banggue laylay rendo ngo beele koko fulɓe mbiyata wonde kala ko bande en puyri ɗayro ɗum walla ala ko yidde yettinde ɗemgal niniwal ngal walla yidde andinde yimɓe exactement ko janggi ko par rapport e ça a jarama no feewi kadi en beltima e ngal ɗo namdal nde wonnoma won anen sababu wawde feññinde hen won gueɗe won ceerno men sehil meɗen Amadou Samba Dembélé lo lirɗota sene wiiya cosaan yadata ko e ɓosaan eyyi aɗa andi ene woodi gueɗe ɗiɗi bammal yimi ɗum ɓooyi ngare mbayloɗen jaaden e jamanu e ko nandi hen woodi ko gueɗe ɗiɗi mbaylandi koko waɗata mbayloɗa an mbatta hoore ma ko jiɗɗa wonde ko so ɗum ala aduna wayluma wattuma ko yiiɗi waddema ko wadde so tawi neɗɗo o labnama walla bo kanko waylade wontude ko yiiɗi ko ɓaade mbaylani mbaɗori ndi noon woto neɗɗo sikku ko pullo wontude tubaga ala ko aduna o no ɓosirta ni ɓaade aduna o koko ɓosara ko wonno hanki ko ɓenni wonno ko tumaji mañaji wonno ko tumaji lettre uji wonno ko tumaji e on tuma so tawi wiyanoma ma jamanu aroy kalda e neɗɗo aɗa yiya ɗum walla beddoɗa ɗo konngol aduna o foof joni daara yiya deƴatano e hakkillaji yimɓe kono aduna o heeɓi ɗon hannde mbaɗa aduna o heeɓi ɗon noon alay saago wadde ɓosen jaaden hen wadde ko mbaɗanoɗen ni diŋire ko wonno e ganni walla ko cifantan ɗen walla ko neratan ɗen nder galleji nder diŋire nder tuguɗi unorɗi meɗen e ko nandi hen alay saago wadde guitten ɗum nattinen ɗum e nder réseaux sociaux teskiɗen noon gueɗel gotel gendiyankoɓe meɗen ko heewi ko cifotoɗen walla yimɓe men tumnorɗe meɗen pop Allah rokkani ɗumen fartange wellitade e ɗum won hen nde ɗum ɗo ari nde taw natti wodde heddiɓe ɓe won duuɓi ɗi keeɓi yontande nde ɗum ɗo joli nde kañumen ndewi banggue goɗɗo won hen natireti ko yiiri ko en tiktok en ko reftude tan e jimɗinalankoɓe ko fompade yiilade vie uji e ko nandi hen donc ƴewde ko ganduɗa kala ko ena ɓuura wawde fottude daranɗe yimɓeɓe gabbiri hen goppi nafoore nde sukaɓe ɓe ko ñamboɓe ñambata koko jiiko so tawi wadde ala ko tawi toon ko refletta gueɗe rendo ngo walla ɓurnade nokkuji men walla leñol meɗen kañumen foof wadde ndewta ko e banggue mbiɗen noon noɓe mbiyata ni so tawi aɗa wajo mandilowo hay sa yarani duybi saabu an joom hakkille o
aɗa wawi duybinde joomum fayduma e hono muɗum heɗoroma saabu ɗum kono weeɓani mbiyaɗa ittu ɗum e gonka mum tan yo tawre kañum heɗoma famma wadde enenne ɓorten o toon wutte guitten ko wonto ko foof tellitoɗen tawtoyen toon tawtoyen toon firti wonde jiɗɗa wiide wonde ko ɗum ɗon ɓeydat leñol ngol kono ustata ɗum ɓeydat ustata kadi ma won naɗɗo e tiktok tawa nannuno ɗum ni ko yiide kecce ɗe e nder ko ñoƴƴata ko fotta eɗen pire hen pularewal gotal heɗo ɗum weela ɗum kañumne no ɓe mbiyata ni wonto ena ngata e ɓandu neɗɗo ko jomum tan wawi yettade wonko ene fiɓo e ɗemgal ko haalaɓe ɗemgal ngal tan mbawi fiftude e nder commentaire uji walla e nder konngol kalangol ngol ni jibinana ɗum namdal e nder muɗum ruttiro e jinnaɓe mum walla ruttiro e mawɓe walla ni watta ɗum commentaire walla watta yewtirde ɗum firti wonde wossodirde e yimɓeɓe e miijoji hay sinno tawi koye banggue layla e rendo ngo ene ɓeyduma ene ɓeyda rendo ngo no fewi ene ɓeyduma ne ɓeyda rendo ngo par ce que no mbiyatno fijo koye fijjiɓe ko mbawɗa wadde foof so tawi a yii ko mbatta ko hay soko neɗɗo goto ene hocca hen famamuya ene weltoro ɗum kadi Allah waɗi en ko en jangguinoɓe donc firti ko eɗen jogui oɗon esprit ngal ɗon muñal e oɗon pédagogie wawde reftade e kala tuma walla wawde fottude famamuya walla wawde ɓedde ni ko waɗata ko oto famamuya yimɓe tolni hen e ko nandi hen sa yi ko mbatta ko so goto ɗiɗo hande cegui en kolli weltare janggo mbiyata ko sa waɗi ne wawi ɗiɗo ɓe kadi ewno ɗiɗo wonɓe gara wadde ɓe gontannayi est ce que beele ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko kañumen ɗum wiyeteɓe wonde ko guindiyankoɓe walla ɓen ɓe gandanɗa hoorema hande wonko kumpiti eɗo banggue pinal ngal ɗeŋadeɓe réseaux sociaux o ko hunde moƴƴere ɗo banggue leñol ngol walla ala kamɓene kadi ɓe poti ko nadde hen ɓe kollira ko gandanɗa hoorema ɗum ɗo eɗen gandi ko enen jeeyi ko ɗum kadi tagata ha joni woɗɓe ɓe gandanɗa hoorema jogornoɓe moɗede pine janane walla moɗede ɗemɗe janane wawde ha joni famde exactement ko ɗum ɗo woni komin poti wadde walla ko ɗum ɗo woni komin poti gollude eyyi kañum aɗa andi guesa ba ene yaaji yimɓeɓe foof joldata to gotel jaldata to gotel wonɓe ganduɗa wonto ketti kañumen hayso tawi eɗen gandi ñala foof sañino ɓoggol kadi so tawi en jiiɗi matade rendo ngo wona tan e sukaɓe ɓe saabu hay mawɓe ɓe yeeru ɓaade ko ɗo e Dakar joɗɗen hande kam eɗen mbawi haalde ɗum ko heewi nan ɗo hande keddori e fuurankagal tan ko inde guure ɗe jeeyaɗo deke noon hay ɓene koye mumen acculturation keddori e fuurankagal ko inde guure ɗe jeeyaɗo guure ɗe jeeyaɗo tan keddori firti wonde ko inde nde tan kono joomum yahata toon anda ko woni toon ko ga yahata toon anda ko woni toon ne wayno leydi wadde noon ɓen alay saago kañum en ne daña yewtidiɓe no ɓe mbiyata ni saaha so mawɗo boniniɗo ko mawɗo wajuro ɗum deke noon wadde ɓenne heddiɓe ɓe mbiɗen ɓeya ɓe garani ene mbawi wawde tolnodirde e mabɓe artirdeɓe kamɓene yewtirdeɓe ɓaade kamɓe ɓe jolotaka kono noon ko ɓuuri hulɓinade ko yontande nde nde wonno ko yontande nde ɓuuri hewde eɗen gandi population meɗen jeunesse o ko jeunesse ɓeydotoɗo mawnowo jeunesse o no hewriri foof noon so tawi ala ko holla so renaki ko boomare nde wonno no Ndiaye Seydou Amadou wiyata ni weeli mawɓe mettiɓe koɓe ƴeemoɓe weeli sukaɓeɓe metti ɗumen koko jolata ɗum noon ɓaade mawɓe koko ƴeegat sukaɓeɓe koko jolata ene ɓoyna mawɗo e dingaral noon wasa jogade mo jolni ɗum noon wadde keblen sukaɓeɓe ɗum won to mbiyanɗa sahaji so tawi walla pular wiyata ni so tawi doole donki yo doole keɓɓo kono noon doole keɓɓotoɗe de yatoɗe keɓlo donkitani ɗum noon wadde alay saago ɗen ne keble alay saago yimɓeɓe keble kañumenne sukaɓeɓe tawa ko jiiloto ko woodi e ɗemɗe goɗɗe ko heewi en nawɗumen won nokkuji jakorto ko woodani wonko heewi noon kadi e dariɓe hande ɓe koye mumen eɗen jettaɓe au passage sukaɓe wonɓe ganduɗa waɗoɓe crédit ji mumen jamma e ñalawma ne mbaɗa gueɗe payodinde e nder ɗum wonko poti oncude hen ha heewi nde tawno wonkoɓe ballitta e nder koɓe ballitta ko ne wonkoɓe bonnata woni ɗum ko pular uji ñawnateɗi ɗi woni ɗum ko ɗum e ko nandi hen nde wonno ko heewi wonen ene kaala pular tawa miijoro koye wolof walla ene kaala pular tawa miijoro koye français ɗum kadi ko banggue muɗum mbatta ɗum pular kaala pular no yimɓe mbirata ni yeeru jomumen ne mbaɗɗo jeygal tan joni nana jomum waɗa jeygal muɗum ha ara gaynoɗo wiya kala jabɓuɗomi toon ñanden yo wiyam mas ɗum kay eɗen gandi joni joni hoto ummi ɗum kay ummi tan koye wolof joni joni ko ɗon tan ko fo degganemo mas enen eɗen joguino luutoɗo kala kañum tooñi ko nandi hen nan ɗon donc hankkadi yimɓe potti ɗum ha yimɓe mbatta hutorade ɗum e nder meɗen koko jigga koko fotta koko dola wonko yaɓɓata wonko bonnata wadde yimɓe ɓene dilloɓe hen ɓe so tawi donkani yo duttiro e source o yo duttiro ne hande mo yumare ne hande mo ko ɗon heewi wonde caɗele renno ngo
heewi wonde caɗele ɗe ko kala heen jaaɗo hankkadi haa yetti won nokku watti yeeɓeede watti ndaareede yat natta yejjira to umminoo ɗo ceerno Seydou Nour Bampatigal ne wiyatnoo so jamanu diiri faye ma tan diir paya e Allah yimɓe mbi paamani addanta jamanu faade ma ko mbaɗa gollal sa waɗi gollal noon yimɓe dogii ndiiri paye ma aan a maɓɓima e yimɓe ɓe so ngayni ndolii ko bannoɗaa ko duttanima goɗɗum tawaraa ɗon woni faye Allah ɓaade ko Allah wannuma ngal ɗon gollal ko rutto so yimɓe ɓe dogii ndiiranima aan ndiiran yiiloyaade goɗɗum beele so tawii ndolii ɗum so garti ena tawto ɗon goɗɗum kono noon joomumen hankkadi so tawii joomum waɗi geɗel gootel wiyama taare walla woyyo tan hankkadi fatata koye ƴewde wutteji jooɗi e gurnade ko wirano taaro woyyo ko hitade duuɓi ɗiɗi duuɓi tati duuɓi nayyi duuɓi joyi fof ɗum tan woni ko woodi ala goɗɗum ko fajjiri ala goɗɗum ko deddoro so tawi ɗum ɓenni aɗa jogui compte TikTok eɗen garta e nder TikTok e nder oɗo saaha hunde nde koko jiiɓi no feewi ne tawno ko neɗɗo tawrani yummum tawrani bamum tawrani kadi tigui rigui ha joni koreji mum ko ɗum woni ko waɗata ɓe jalta ene ƴatto ɓe jalta ene kollira koltugo gandanɗa hoore ma fewani jiida e pulaku kono kadi hay goto suusa haalde kala kalɗo wiye wonde woy sayo ene haala hande beele ɗum ɗon ma wot ko ɓeyti walla ala ustat ne tawno hande so tawi wonde a woni e nder TikTok a woni neɗɗo mo gandanɗa hoore ma aɗa waɗe suivre wonne poɗɗa darorade wonde poɗɗa wurude hankkadi a natijeede hoore ma ne tawno ko influenceur hande ɓeɗon holko mbiyataɓe walla holko mbasiyataɓe walla holko mbajotoɗaɓe en tant que neɗɗo mo gandanɗa hoore ma hande battaɗo hakkille kadi gonduɗo e miñu men e nder oɗon tuma ene foti ɗumen wawde wasiyade beele ko noon woni no fonno waade walla ala ay Amadou kala gollal ngal jiiɗa e aduna ñawrete ko fandare kala ko neɗɗo ena waɗa ƴeew famde fandare muɗum e ko waɗata ko holɗum won gonɗo e TikTok ɓamtare pular waɗani ɗum goƴa walla ɓamtare leñol walla ɗemgal walla pinal ko kalten ɗo ko waɗani ɗum goƴa kañum yii tan ko pucci dogui no mbiyatani tan bam dogui pucci ndewi hen won hen jeeri ko ene kodduno e neɗɗo waɗi dañi vie uji watti yoɓede kañumen ne mbaɗi mbete ne mbatta yoɓede won hen jeeri won hen jeeri won hen jeeri won hen noon ɓe ganduɗa TikTok tawi ɗumen tan kene daari TikTok tawi ɗumen koye fimde mumen so uddi yeehi kañumen ko jokkude darade so uddani yahani kañumen koko jokki darade donc TikTok wadde arata ko ɓeydude noɓe mbiyata ko ɓeydude joni hayso yalti ɗum wasiya no wurdirte e TikTok ni ko noon foti wurdirede e galleji no yimɓe gurdini so tawi jaari noon tan ko ɗum woni ko fewata wurduɓe hodduɓe potani ƴettodirde ɗum ko gurdam ni bandam gadam tawi naata hen e TikTok donc surtout enen fulɓe nde wonno jeyaka e needi meɗen koyngi bonɗi jeyaka e needi men heddi noon ko aduna o koko boni kañum e hoore muɗum bon so wiyama aduna boni saha yimɓe mbiya ala wona aduna boni ko yontande nde boni yo yimɓe pamata noon wadde mbiyaten ko yontande mbiya aduna boni en pandiraji en kuɓeje en pandiraji en hulaka endam renaka e woni ɗum ko yeru joni tan ndeɗo yewtere nde mbatten sa gasni sa waɗi ngaro muɗum a neldi ene serta ko fooɗata yimɓe e sa waɗino ngaro neɗɗo ene ɓoori nde wonno yimɓe ɓe hande ko ɓuuri hewde e darande ɓuuri wawde ñiglude ɗumen koko ala nafoore koko woni des choses décentes gueɗe ɗe ganduɗa ɗe jaadani ɗe juɓɓani jaadani e ɗum ɗoji rendo so neɗɗo waɗi ɗum walla haali ɗum joni joni ko ɗum woni ko fooɗata darki yimɓe fof ko waɗi nafoore ko yimɓe kuccira hen kadi malheureusement ko noon rendo ngo mahori woni banggueji foof mi rokkoɗo anecdote goto aɗa ne waɗi yimɓe hewɓe ne nana zawo jiman noon nden korobiyana korobiya ko nandi hen o wonno jangguinowo to won jangguinoɗo wiya lamɗo ene ara e leydi ene foti jaɓɓede ɓe dokka jimmol yoɓe keblu élève uji mabɓe hono no watte ni ma won lebbi ɗiɗi o heɓlo kanko e almuɓe makko e padi yaaha président yetto ha ñande hen ɓe donda guila subaka ɓe nawa aéroport ɓe daari guila subaka ha nde président aroyno wirtiɓe tan waɗni junggo ɓenni nde wirti waɗni juuɗe ɓenni nde noon ɗum hawima o wi minen kanko to hettiɗo e ko jogui ko ngal ɗo keɓgal lebbi ɗiɗi ala koɓe kandi so wona ni jammari o jooɗi omo yaɓetele o yi comédien ji o yi ɗum ɗoji ene keeɓi audience président o wi ndek noon kanko oɗon ko mata wadde la fayi jangguinde nde wadde mara o keese ade ko ni o woppiri o nattire comédien narantagal ha wonto ndeka sa ƴeewi ɗo e leydi ndi e nokkuji goɗɗi ɗum ɗoji foof hande hakkillantagal e gandal nana watta caggal nalankagal sen mbi nalankagal nalankoɓe ɓe jaafo wona toon ɓe jiɗɗen wiide ko gueɗe cewɗe taw wona nalankagal yeyata leñol yeyata rendo kono jiɗɗen wiide gueɗe cewɗe gueɗe ɗayɗe e fijuɗoji e gueɗe cewɗe nana gardina ene mbatta yeeso sa ƴeewi hande
joom gande en tiiɗe walla waɗɓe gueɗe mawɗe e nder leñol ngol kollintaki mbaylintaki caméra ji fof nana ndewi eɓe ganduɗa jamma e ñalawma ala ko woni guuro men walla darde men walla golle mumen so wona haalde ko fewani walla wadde ko fewani walla sifade won sifo won ɗum noon noɓe mbiyata ni so tawi yimɓe ndenaki pay koye boomare wadde ne moƴƴi yimɓe mbatta hakkillaji ɗum wasa homtude ɗumen so ɗum ɓenni Ely aɗa jogui kulhuli ɗo banggue ɗemgal ngal ɗum waɗi jo e jo foof aɗa artira pulareje ɗe gandanɗa hoore ma ko ɗen goni ɗe mawɓe men binduno ɗacciɗo hen e nder oɗon tuma aɗa fira aɗa faccira holko saabi ƴettuɗa oɗon concept a jarama aɗa andi no mbirunmami joni joni ni to banggue pulareje to eɗen jetta waɗoɓe ɓe ganduɗa nan daari hande darde lang e wawde ubbidde ɗum woni sa ƴeewi sahaji ñalɗinkoji ɗi pottata hen woni calendrier ji batteɗi ɗi waɗe pulareje ko nandi hen eɗen jetta dendagal yuɓɓinoɓe ɗum ɗo no fuɗɗima hewde seeɗa e nder rendoji ɗi walla e nder whatsapp uji ɗi eɗen jetta dendagal hettuɓe woton banggue wonko ɗum wurtinta ha heewi wonko ɗum feññinta ha heewi nde tawno ko ɗum jangde mere kala hen pulare walla piyengal wonko feññinte won sababu gonɗo hen wonko addata ɗum so tawi ɗum hutorama no kaldata hande e tubak walla kalda e goɗɗo wima Descartes disait Jean Paul Sartre disait kaari wi no kalde ko hono noon joguiɗen enenne koyeɗe ganduɗa ko kalannoje tigui rigui ko nande sukara si en ko haaliyankoɓe tigui kala ko kaali est ce que wona ɗum ɗon yeehi ha ɗo gandanɗa ma nawori en kaari wi o tubago wi o tubago wi so tawi hande neɗɗo wiyani noon tan e nder haala mum walla e nder discours mum jagguirtaki ko intellectuel beele intellectuel ko janggude tan tubakiri walla ala e nder ɗemgal ma niniwal ngal aɗa wonde en intellectuel non ɗum ko banggue muɗum janggude français o e anglais o eko wawi wonde foof bon eɗen mbasi sukaɓe noon yo janggu par ce que aduna o ko jangde jogui ɗum ko watte ko pop jangde hande yimɓe keeɓino koto ganduɗa jangde heedani hen sara ɗeɗo gueɗe ɗe guurade hande walla gonade woto komtu yimɓeɓe ha jeebo jangde walla ha belsidoro ɗum kono noon janggude yimɓeɓe ene woto addana ɗumen woppude ko woni kaa ko kalta ko mbiyata noon ko ɗon kadi ma en ewnoro ɗon ni yimɓeɓe walla ma en mbaɗor ɗon wasiya nde wonno ene weeli ha maayi ɗum hollata ko gueɗe ɗiɗi ayi mbeɗa haalda e ma joni mi wiya Ndiaye Seydou Amadou wi walla Karanta Leñol wi walla kaari wi kala keɗiɗo ma faam gueɗe ɗiɗi ma faam goho min kaalowo ko kalanmi ko wona min sosi ɗum ko kaari ma faam kadi min kaalowo mi wona haaside saabu mi rutti kaari cosnoɗo o konngol muɗum ma faam kadi komi keɗiɗo nde wonno ketti ko hen janggate hakkille janggata koye ketti hakkille janggata koye ketti ɗum noon heɗade jomumen ko kalata ko nanga hen haala siftoro hen jomumen nde wonno won ko gandal jaɓata ko gandal tan jaɓata ɗum Amadou Hampate Bane wiyanno ko gandal tan jaɓata ngallina basɗo ha potan ngaalu tawa an ala ko uste ngaalu maɗa so tawi joni joguiɗa ko ujunere sa rokki kam 1.6 tan ko 1.4 kettorɗa saɗa jogui galleji tati sa rokki kam galle goto tan galleji ɗiɗi kettorɗa sa rokki kam ɗiɗi ɓurtoma kettorɗa kono so gando windi kono so tawi ko gandal joguiɗa aɗa wawi jangguindemi hami fota ma gandal tawa an ala ko uste ngal ma ngal hay hunde ɗum ko gandal tan jaɓata ɗum ndeka noon haalde gandal goɗɗo o walla siftorde jomum e nder haalande mum walla ɗum ɗo ala ko bonnantuma ala ko bonnanta jomum haɗatama foɓɓanede ɗum woni ko nafata ko ɗum woni ko yahata ko ma foɓale ma ɓeydo darede ni ɓeydoɗa daredede ko andede wonde omo kalɗa aɗa heeɗi ɗum aɗa ƴirri ɗum a yondinaki tan an e ko ganduɗa ko andede kadi wonɗa wona haaside effectivement aɗa ndi oɗon e haalanno gueɗel gotel ne woodi woni koye ketki mi winomo jonjoni ɓetanoma haala ɓuuri heeɗade Karanta Leñol ne wiyanno o wi gueɗe tati dañete tan koye heeɗade o wi keɗɗa neɗɗo o haala guelde o fuɗɗi ha o jofno ko haalata ko pop aɗa anduno ɗum ma heɓ welemma saabu hol welemma keɓata ko welemma a yi goɗɗo ganduɗo ko ganduɗa ɗo nde ko gandal ma ngal ene woodi keɗoɗa neɗɗo o haala guelde o fuɗɗi haw jofni ko haali ko hay hunde la ko ganduɗa hen daña welemma saabu a heeɗima ɓurɗoma gandal a ande muɗum keɗoɗa neɗɗo o haala haw jofno taw ko haali haw jofni ko foof aɗa andi an ko dadi ɗum jogoɗa welemma saabu oɗon wayi famdude gandal ni foof suusi haalde ndeka an ɓurɗomo holko hanma haalde ay banggue terɗi foof ko welemma keɓata hen ko ɗum woni ko mbinumami nane ko heewi heɓoto koye ketki wadde ketki ki feññinta ketki ki koye wowlandu neɗɗo o saabu ɗum so tawi ko wawi hen wonde foof so tawi joni aɗa dartol Abdoul Bocar en a wurdani mumen tawaka addi ɗum ko heeɗade walla janggude binde e defte ko nandi hen ndeka ɗum windunoɓe ɗum walla tawnoɓe ɗum ɓe ko noon woni no yarata aduna one ko hono noon kala to neɗɗo heedi walla kala ko neɗɗo waɗata
moƴƴina ɗon fewna ɗon nanga ɗon ha tiiɗa pulareje mawɓe kalata de ko konngui ganduɗa kala hen konngol ngol ƴettuɗa ene wawi wonde yewtere wonko heewi ko wonno hanke e dingiral Fouta wonko yahanno wonko duñata hakkillaji yimɓe eɗen joguino puri eɗen jogui kasi yeru no wiyata noon nden sukaɓe sene piiji Fouta so mi yama an ɗum mo ɓerde bam holla mbatta so wi yatnoy ɗum mum sel holno mbatta e ko nan ndiyen ɗum ɗo foof wonko yahata wonko e nete cukalel ngel e jangguinde ɗum e miijade so foti gaggaji e nder aduna woni han kadi la résolution des solutions de la vie de tous les jours ko jomum guurade muɗum ñande foof de tongi ɗi hawrata walla gaggaji ɗi hawrata hen ndi no ittirta ɗum aɗa ndemko noon wiyata no yimɓe jooɗo tiguiri jamma walla ko bulata bula hen so esi wima yama han ɗum uɓeera hakkude leydi asman holno mbatta so esi wima adnoy ɗum wiranno so esi wima par ce que konngolista ɗum ci ɗum ene fertina ni neɗɗo ene fertina neɗɗo o e hoore muɗum hankkadi so yaawi won nokku an kala ko namdoɗa a heñata ko tan jaboɗa par ce que mijotoɗa ko ene waɗi pittol nana yeeso yaareno guila yanane pittol ngol ndemtoɗa ɗum wadde hankkadi wonata ko e duñde e awde e hakkille maɗa miijo woɗɗungo miijo yumtungo hen sahaji noon aɗa yiya yimɓe ne kaala pularewal taw pularewal ngal so tawi jomum wiyama yo faccir wawa ɗum faccirde wawi tan ko haalde e nder ɗon gueɗe joni noon mboɗo yiiɗi ko adi yimɓe ne gummo e pularewal ngal mboɗo andi ko heddi ha joni waktiji men hewani mi haala pulareji ɗiɗi paccira Allah no wawi tawa Allah no wawi jana eɗen gandumi bisimilla so tawi fulɓe mbi tira ba tirta ba kodde jiida wowru ceera arjigaji ɗe dakke muuɗe ɗe dakke gawle holko ɗum yiiɗi haalde ay ɗon joni a jofno yini pratiquement kono kala to ƴettirɗa ɗum e aduna ene wona ɗum yimɓe ɗiɗo jebdine e galle muynude endu woturu ndenda yettode ndenda nene ndenda baaba oɗo jangga durso o wona muddu o ardo leydi o wona gujjo o ɗanno firta o ronka yaade tawa fuɗi ɗo ko kamɓe dendi fof ala koɓe ceerti hay hunde sa itti kodde a watte yimɓe ɗum ko yeru aduna ɗum ɗo ko yeru aduna ene fira kadi goɗɗum ko yidde wiide e on banggue to ƴettirɗa fof winoma nane kala konngol ngol ƴettuɗa aɗa wawi firde hen ene wawi wonde yewtere timmude ɗo joni sen kaali ɗo joni tan ƴettuɗen ko kodde jiiɗi wowru ceerno Artigaji ko ɗum no kalɗen ko saabu kodde so tawi jiiɗi no haalde firoyi konngol ngol ha yesso kono sa watti ɗum e nder yimɓe yeru ko dokkunmami o firti ko wona kala ko ummudi yettotto nan ɗon mbiyata ɓiɗɗo artara arat lekki rupitorade ko cari mum ɗum ɗon foof aɗa wawi firtude ɗum joni wona kala ko ummudi nokku goto yettotto no jolden ɗo enen foof e oto goto an telloɗaɗo o telloga ko noon aduna wayi tigui rigui ɗum noon machallah fa tabarakallah ina wayno ko bata gandal woni ɗo no kewmi wiide ni so tawi aɗa heeɗomo aɗa jogo fartange ha joni ne fewi kono kadi aɗa jogo hen kono wiye gandal ɗum noon yo Allah junnu balɗe ɗe moƴƴina battane ɗen hannirta ni anna joni noon en gartat e pularewal gongal fulɓe ne kewi wiide suka ene fija e lelawal tawa anda ɗo lewru yarata ɗum ne ay ngal pularewal ko banggal fayida no fewi kadi ko ngal waaju e ngal waɗi jangde no fewi sa nani suka ene fija e lelawal tawa anda to lewru yarata ko heewina ɗon mami nawtanmami tan koto kewmi tonguirde hen sahaji to mbiyanmi kala to neɗɗo tonni guiƴum mayri ɗon ko heewi neɗɗo wiya ha jamma ha ɓawa jamma ha nde tawa haalde jomno koye rokkede suka to dariɗo to fijata e lelawal walla wone dingaral mum walla ne wone saaha muɗum ɗo sa nani anda to lewru yarata firti ko andani hakku muɗum kañum ko holde ɗum noon to woni ɗo walla no woniri ni kañum e hoore mum eko wawi wadde foof hunde foof na hettade ɗum ɗon wadde woto fattir janggo ɓawa janggo ɓayita hay mbaɗa andade karta mo anda to lewru yarata ne wawi wiyede lewru ma yiyade mo anda to lewru ma ene wawi wiyede ko hande dari ne wawi wiyede ko hande maayi taw jomum woni ko e bundi cagatagal muɗum bundi finnitere muɗum wor fattir ɗum hay hunde wadde firti ko kala to neɗɗo tolni yo andu to lewru yarata wonande kala to tolni yo andu saahi ene heɓa ɗon ene wawi mayi ɗon joni ene wawi gasa ɗon joni kañum ne ko hono noon foti waade donc ɗum ene firdo o ɗon banggue e banggueji goɗɗi to belɗa foof ƴettira pular
ko ɗemngal belngal woni ɗum o woni tomin mbiyata heen sahaaji ɗum mi wino noon naane wonto ene ngata e ɓanndude ɗo ko jomum no wawi yettade ɗon won ñamri walla won lowdi won ɓesnoje gonɗe e nder ɗemngal ngal ko ɓi pulla tan waawi famde ɗum walla tinde dakamɓe gonɗo heen o tigi rigi e ngal alli ɗemngal ngal ko ɗemngal galɗungal yallah ɓuuɓani Jibril Hammeeli ene haalanno omo rokka yeru waddude pulaar tan e ɗemɗe goɗɗe o wi pulaar weldi ko kala konngol ngol haali wonko joofi ka timmi yeru so tawi mi wi sulmade tan keɗiɗo fof ne anndi ko yeeso so mi wi wufƴaade keɗiɗo fof ene anndi ko hunuko so mi wi sooɗaade keɗiɗo fof ene anndi ko juuɗe so mi wi sembade ko hono noon so tawi en duttirima e farayse mo yimɓe ɓe fof doganta hannde mo jiranto o mbiyata ko se laver le visage se laver les mains laver le linge laver la vaisselle e ko nandi hen ay laver on arrenɗa alors que ga e nder ɗemngal pular ngal kala hen ko kalɗa ene jogui nokku mo nawanma direct ene waɗoy ni e nder français ene jogui ɗum rince en se brosser les dents e ko nandi hen kono noon ay enen joni sa wi wufƴade tan a watta kelmi ɗiɗi sa wi wufƴat tan nanda ko hunuko sulmade nanta ko yeeso sa wi sulmade tan ene anda ko yeeso soɗade sa wi soɗade tan ene anda ko juuɗe donc ala précision kono ɓeytere hen ɗum ɗo ko ɗemgal tawni en jahani to yeruji ɗi tijanan rokkanno ko nande joforde ɗe pulaar konngol fof ene jogui ko joforto ene jogui ɗum ko murliɗi fof ɓe mbiya ɗum ko gueɗe ɗe ganduɗa ko ɓuuri ɗe Allah rokki ɗemgal ngal ko ɗum waɗi hen saahaji won so tawi haala ɗemɗe ene kaale walla ɗuma ne weeɓi dallinande dadgol pulaar ɗemɗe keddiɗe ɗe hayso tawi noon fulɓe ɓe jeeɓima ɗemgal ngal hayso fulɓe ɓe gontoyi goɗɗum kono kay ɗemgal ngal ko dadi keddiɗe ɗe ko wona seeɗa wadde noon firti tan wonde kono mbiɗen ni so tawi neɗɗo anda ko woni ko anda iwde mum anda fina tawa mum ene wawi famɗinde ko mum ko ne hadirti ñana tawa noon ko joguiɗa ko ɓuuri mawnude an e ko parnotoɗa ko saabu ɗum ɗemgal ngal ko ɗemgal duwana ngal kadi ɗemgal ngal ko ɗemgal ngal gandanɗa hoorema wona weeli neɗɗo tan ha joni andi ɗum walla wawi ɗum neɗɗo o ko ma jaɓa janngude ngal tigi rigui jaɓa tarbiyade e nder on tuma ne mbawa ha joni dañde fartangue wawde haaldude ne nder doore en kaldata ni ɗum waɗi noon enen sukaɓeɓe janggen ɗemgal ngal ne tawno ɗemgal so janggaka jangtaka janggat sikki ala mboɗo andi hankkadi ko heddi e émission o ko natti hewde no fewi kono noon ma en gartan seeɗa e fannu holne jiiruɗa rendo ngo hande par rapport e ɗo kote dawrugol noon e fannuji ɗi foof toon to Mauritanie e kadi ga hen e Sénégal Allah rokkima an aɗa jogui ga hen no jokkodire aɗa waɗa suivre kadi aussi actualité Allah hokkima kadi toon to Mauritanie aɗa waɗa suivre actualité holno jiiruɗa hande rendo ngo e ɗo banggue dawrugol nde tawno to Mauritanie wiyete wonde ko fulɓe ɗawama o e nder Sénégal wiyete wonde ko fulɓe ɗawama e nder banggueji goɗɗi wiyete wonde ko fulɓe ɗawama beele ɗawgol ngol ko fulɓe goni ɓe joltani hujjaji mumen walla ala fulɓe nana jolta hujjaji mumen ala ko ɗawaɓe hujjaji mumen no hannirta ni han kañum ko gueɗe ɗiɗi hayso tawi en kewani danede e oɗon fannu haɗata eɗen gonɗini ɗum woni gonɗini ɗum ko gueɗe ɗiɗi tan goodi neɗɗo jeere tan koye fewjoɓe walla o jeeye fewjanteɓe o wonat jeeɗo walla o wona jeɗeteɗo ɗum noon so tawi a jeyaka e feccoɓe tan jeeytoɗa koye fecceteɓe dawrugol ne ko hunde waɗɗinde dawrugol ko hunde waɗɗinde nde wonno ko kañum reeni gurdam ko kañum mahara laabi gurdam ko kañum mahara dendagal kotti e gueɗe rendo koye dawrugol maharo ɗum noon wadde firtugo dawrugol ngol ko hunde jojjude woni ɗum ko so tawi to feccete to walla to ɓerete to en gonanaka ron tan en feccetaki en ɓerataki wonanede toon nde noon ko yimɓe tan nawata toon koye mumen ko yimɓe tan nawata toon koye mumen cikkuɗa wonde wonanede toon nde ko fulɓe wonde toon ne tawno neɗɗo no wawi wonde pullo taw farnoraki tigui rigui ko woni ko hay sinno so tawi wonde feccama kañum ƴewata tigui rigui ɓen ɓe gandanɗa hoorema waɗɓe hen contribué ha jomum wawi dañde fartangue feccede nde ay on banggue kam no mbiyata ni en moɗata hen konngui meɗen ni kono noon udditare nde ene moƴƴi te udditare nde eɗen gonɗini kay no leñol fulɓe ngol udditori to banggueji foof ni leƴƴi keddiɗi ɗi gudditoraki noon e nder leñol
tawno so tawi en duttima banggue Mauritanie landaji safalɓe ɓe pop fulɓe ene e nder majji sen garti ɗo e nder Sénégal landaji keddiɗi ɗi fof ne fulɓe ene e muɗum nde tawno ni landa tawrgol ko noon foti sifrade walla ko noon foti mahorade nde moƴƴa nde feewa hayso tawi hande ɗo e nder leydi ndi ɓarɓe Sénégal jooɗiɗen eɗen gandi leñomagu walla enɗamagu ene fotti ɗo walla ene jaaɗi ɗo hande no feewi ha ko ɗum ganduɗa sahaji ni wonko ɗum bonnata kono noon ko ɓuuri tidde ko basirten yimɓeɓe ko tan ko woto mbiyam woni woto mbiyam kono yimɓe mbirat ni so tawi ko fulɓe so tawi ko jomum to wawi wonde foof kala to neɗɗo wawi wonde faam to gonɗa ɗo wonma ɗon ko yimɓe so wona yimɓe mbanma ɗon ko so tawi ko sumgo heeringo ngo mbaɗiraɗa ɗon ngo mbaɗiraɗa ko ha balla heɓɓe lesmaɓe ɗum noon yo yimɓeɓe mbattu hakkillaji ganda ha abada ala hunde foof ko hande har janggo te goto hen foof ɓaade kay won adinoɓe wona ɗo fuɗɗi won wonnoɓe ɗo jeehi won wonnoɓe ɗo natti haalede donc hande ko kadi kamɓene koɓe ɓennoɓe wonde darto ɗum noon yoɓe moƴƴin saaha o yoɓe tinno ɓe jeeyo yimɓeɓe ɓe jeeya ɗumen ɓe kutodira e ɗumen ɓe nafta ɗumen ɓe balla ɗumen ɓe mbaso ownude beeli ɗumen so tawno so tawi neɗɗo ardimama gardiɗo ko Allah suɓa o Allah ardini neɗɗo o donc ɓaade ɗo jaaɓi Allah a jaɓat ko kanko ardi dewra e makko no foti rewde ni kanko no anda ko kanko ardima o ɓurani o yima tawno so gardiɗo haala ko kanko arda ɓe mbaɗi noon tigui a weltanama hen no fewi no fewi no fewi mboɗo andi ko konngol men cakkitingol hol wasiyoma e rendo ngo kadi hol wasiyoma e suka gonɗo e jallugol jagaragal a jarama ko haɗam yettade wasiya ko yettudema andudemi to gummoriɗa to gonnoɗa e ko mbaɗɗa e fimdema ha yettiɗo yettiɗo donc tinnare maɗa gagre tan kadi ko yo Allah jonu kadi kala ko jiɗɗa e ko koyniɗa e ɗinoɗo yo Allah waɗan ɗum amin awon ceerno nde tawno wonko woni hen ha heewi ko heddi ko wasiya mo basirɗeno tan koko ceerno Abdoulaye Lajji wiyanno ko aade anda ko ha janggo anda ko ha jangga kalɗo joomi fof koko rokka ɗum noon yo neɗɗo tinno to dari fof eto woni fof yo tinno moƴƴina saaha o moƴƴina gondigal ngal dariɗo e jallugol cagatagal noon kono mbiyanmi wotere e jimi meɗen hayso tawi en jarta toon hande gurnaɗo ha watti hakkille on so joƴƴi no foti miijade anda janggo wonko foti gaddade daroɗo ɗo wasɗanade so tawi ka cuhlano jibinama e galle ko sohla ko ganda ko yawi yumma walla yawi bamma durnu miijo ganda saɗano juuɗi wawa garneno walla monta baaba wadde ko sohla ko wannama an heɓɓoro ɗum noon addantuma wawde fajoyde ɗum janggo ko wasde harde e tumane harde wadde yo neɗɗo faam aduna ko gollal tukki mburu ha kasanka ala sonna golle nde wonno ko yetti ɓuuɗo ko ɗum wayrama ɗum yewnotoɗan ni ɗum yettata ɓuuɗo ko nafoore wayrama ko nafoore yewnotoɗan ni ɗum ko nafoore ɗon pulaar wiyata so hammadi fini dawi galle baba ñaldi noon hammadi jofti galle baba waldi noon so on hammadi ma yiwoyama ko ko kono nafoore wadde Allah rokku en wayrede nafoore basen wayrede nafoore mi salminima mi yetti dendagal bandiraɓe kadi so tawi wonto tata guila fuɗɗode ha yettiɗo kono fulɓe mbiyatani tan ko uno wudujoro kaɗo fuɗi fodde mo fulga so langguere ɓuttere waɗi nokkuɗo wona ɗum jummanni hen sahaji yimɓeɓe ne jiiɗa waddemo suivre so tawi neɗɗo yiiɗi waddemo suivre ɗo banggue ha joni YouTube holɗo rewata ɗo banggue Facebook holɗo rewata ɗo banggue TikTok holɗo rewata e nder sengoji réseaux sociaux ɗi foof aɗa wawi artude hen e nder oɗon tuma beele wajiɓe ɗe jahana mbaɗoya toon abonné ne tawno ko nafoore mere woni hen a jarama e oɗo fartange nde tawno so tawi jeyniyanke bismimama yewtidema so yiiɗi ya ñandema tan namdorma ko jokkorɗe maɗa beele rendono jokkodire ma nde wonno nafoore rendo walla nafoore yimɓe ko wotodirde e wallodirde tontodirde nde to banggue réseaux sociaux ji ɗi eɗeni hen to Facebook e TikTok fof konto ko Doro Guissé tan so neɗɗo waɗi Doro Guissé en français winda ko Doro Guissé to TikTok to ero Facebook o fof ko ɗum woni hen YouTube noon eɗen jogui page meɗen YouTube ene wiye Jeejugol TV mbeɗa yettuma no feewi nde tawno ko jiidirten ko kadi wonko ma wat ko ɓeydi no feewi nde wonno gonɗen koye perspective yidde wurtindemo e wattude hen gueɗe kewɗe to jooɗiɗen to on e mone YouTube ko Jeejugol TV yoɓe jaɓɓaɗe hen abonné vidéo ji meɗen e on saaha kadi ko wawi arde ko kadi meɗen o bayinde no hannirta
inchallahu rabbi. Ɗum noon bandiraɓe musidɓe on nani on paami ɗum noon ko Doro Guissé toon to Facebook, kadi so tawi ko toon to YouTube ɗum noon ko Jeejugol TV. Jeejugol TV noon ko chaîne mo gandanɗa hoore ma so tawi on mbaɗi ɗum suivre mo on dañ hen pulareje, mo on dañ hen kadi tigui rigui ha joni fartangue ne fewi ne tawno ko pulago tigui rigui woni toon, hay sono naati to ma on taw toon vidéo ji ɗi ganduɗa hoore ma ko vidéo ji baɗɗi fayida no fewi. Kono noon so tawi on naati on jii toon vidéo ji woni wallude joomum ko wadde partagé lien o, wona wadde téléchargé vidéo o. Son mbaɗi partagé lien o mbaɗon abonné, kadi mbaɗon obligé yimɓe mon ɓe mbaɗa abonné nde tawno abonné o wonatama hay 1 franc. ɗum noon c'est quelque chose qui est très important. So tawi neɗɗo o ene waɗa ko gandanɗa hoore ma ene ɓeyda leñol ngol usata ɗum, mbawen jaggande ɗum junngo nde tawno so tawi tato ene ten ko goto ɓe potani tonkodirde, ɓe poti ko tontodirde. ɗum woni ko kewɗen wiide kala e saaha. bandiraɓe musidɓe, so tawi ko toon to TikTok omon toon waɗa golle juɓɓuɗe jumtuɗe pawdinɗe ɗe gandanɗa hoore ma, so tawi a ari e vidéo mo komin heewi wiide wonde ko faux rouge, aɗa siftoro faux rouge noon tigui rigui faux rouge addantami ko saga nde gonɗen groupe Andu Bande ene jogui pa goto nani hen ndeysan e nder groupe he o wi kanko welatamo hen tan ko fa tabarakallah. So tawi haalimo ɗo heewi ɗum no wiide o wi noon vocal am min ko faux rouge ndeysan en calmini Paty Sy, en calmini aussi joom galle makko e dendagal ɓe gonduɗen e Andu Bande nde tawno hunde fof ko sababu sababu kala ko sababinade moƴƴani ne haadirta ni hen. ɗum noon en beltinima Nouadhibou naɓe ko foof, en beltinima Nouakchott naɓe foof nde tawno hande so tawi en goni ko gonɗen ko Nouakchott ene jeeya hen, Mauritanie ene jeeya hen, Nouadhibou ne jeeya hen, Pulago ene jeeya hen. Sikki ala bandiraɓe musidɓe tedduɓe, wonno hande koɗo men ko Doro Guissé, wonno koɗo men ko gorko guendiyanko, gorko mabum wiyeteke Bottari Guéthio, wiyeteke ɗaldugal tanum Juntel Diabali nango feyna. ɗum noon en beltima no fewi e joddade makko, kono kadi ma en gartoy e fannuji goɗɗi so Allah lamɗo jaaɓi. mboɗo sikki do Doro nana dilli no wutti o, mboɗo nan jiiɗa arde koye ɓornunomo. Bisimilla. alay sago donc ko fartange wonanta en mbawa wasa yettudemo nde tawno haala pular ne mbiya mbiɗomo lawri yiɗi ko laaɓa, dokkuɗomo debbo a ñaani jiiɗon kono ñamtuɗomo kadi yiɗimo jooɗa. donc alay sago mi yetta musidɗo sehil guiɗo mo mbiyatmi Satiki Hebbiya, Yaya Amadou Kane jooɗi ko Angleterre, chéri Toulay Kane e Binta Sow. Yaya Seydou Kane min calminima no fewi ɓorni grand frère o, vraiment min beltima no fewi kono wuttami yo armi no horomde. ɗum noon sikki ala ga e haalirde nde ko guiɗo moon sehil moon musidɗo moon mo wona musiba moon woni Ahmadou Koume ɓene mbiya Dj Dou. so tawi ko toon to banggue karallagal ngal woni toon ko on mo gandanɗa hoore ma kañum Mor Diouf. Invité men noon ko gorko mabo mo wiyeteke Bottari Guéthio woni Doro Guissé ceerno. ɗum noon banda men tedduɓe so tawi ko tara hen oɗon jarlo oɗon jaafo e tawno kalone miijo jompata o fuujo. so tawi ko yuɓɓi hen ganda ko gueno goto mo scénario wodani mbaɗowo ne weela ene welda ene welira tewata sowona wuural tigui. ma en gartu noon e saaha goɗɗo so Allah lamɗo jaaɓi taw koye fannu goɗɗo nde tawno grand Doro ko nafoore mere on jarama.